Jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar ɗum gaccande oɗo ñalawma alarba goo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi addan noon kabaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon titruji meɗen hannde ko toon to États-Unis tan min keddotoɗen ɗum noon en dutto toon to New Orleans ene wayno ko pettoji mbaɗino toon wayno ko famɗi foof sappo e joyi neɗɗo maayi hen ma en jaa kadi toon to Las Vegas kadi pettoji kadi mbaɗino toon hannde e ñalawma he ƴeewen holko woni sababu ɗiɗo bomboji ko FBI haalata hen oɗo saaha joni ma en jaa toon to Washington ƴeewen hono kanko Mike Johnson holto yarata ɗum noon siftinton toon kanko woni speaker house ɗum noon ko gardiɗo congrès e kadi il faut ko wooda o daña wotaneɗo wawa heddade nde ko wate élection ngaji Donald Trump ne mbawa gonɗinede ñande 6 lewru janvier ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara deftuji meɗen joni joni so Allah jaaɓi siftinton toon hannde ko alarba goo lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ñagade kadi e inde radio Jowol Sare inde direction mum inde animateur uji mum e inde onon kadi heɗotoɓe min gila journal ha émission ngaji abaɗo woni foof ñagade ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi wonan en hitande moƴƴere ɗum noon kadi hayo hajuji men kumta hen yo Allah kadi junne balɗe ɗe moƴƴina battanɗe e kadi ñagade onon kadi e ko fati hitande ɓennude kala komin mankini hen walla kala komin ɓurtini hen walla kala komin kalirno on jiiɗa ñagade on yafuya pamon tan kadi ko support moɗon toujours no continue yiɗede e surtout kadi ko ɓuuri hewde amen ko haalate e ɗemɗe goɗɗe ko gaddata en pirta noon e ɗemgal Pulaar hawnaki kadi ɗum ɗo foof ma yaaru yeeso kadi e hitande arore nde surtout ballal moɗon surtout kadi jabde on continde e heɗade men ɗum noon e inde radio Jowol Sare inde direction mum e inde kadi animateur uji mum e surtout e inde kadi rédaction radio Jowol Sare emin mbiya on bonani hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi jaam hiire moon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji meɗen e puɗɗorɗen ko toon to New Orleans Louisiana en wayno ko famɗi foof sappo e joyi neɗɗo maayi toon ɗum noon ko caggal nde oto goto fetti toon ɗum noon ko nokku mo ganduɗa football ne fonno wadde toon oɗon of tugnade kadi ha hande habaruji gumri CNN hono kamɓe FBI ɓe mbawi andude hollo nawɗo toon oto en wayno ko neɗɗo kadi meɗɗo mennoɗo wonde arme kañum hoorimo kadi ko jeeyaɗo toon Texas jaaro duuɓi 42 donc tugnade ha hande FBI ko haali on kanko tuumaɗo kanko waɗi ndeɗo bonnande toon to New Orleans o wiyete ko Shamsuddin Jabbar o yaara ko duuɓi 42 e kadi ɓe mbi o jibinaka toon toon to Texas e kadi kanko hoore makko woni no armée tuggi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi jeeɗiɗi ha janvier hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e joyyi caggal muɗum e nder ɗum e oɗon dumun kanko hoore makko yehino toon to Afghanistan e hitande ujunnaje ɗiɗi jeenayyi tuggi hitande ujunnaje jeenayyi ha hitande ujunnaje ɗiɗi sappo caggal nde o yalti armée nde kadi ne wayno kadi kanko hoore makko woni no réserve tuggi hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e joyyi ha hitande ujunnaje ɗiɗi nogas o yaltiri armée ko kanko hoore makko ko sergent chef siftinde on tan ko kanko kadi baɗɗo ndeɗo bonande ene wayno ko kanko hoore makko kadi e nder pellodiral hakkude makko policier ji ko hen finalement kanko hoore makko maayi ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha e tugnare hande ko CNN roppoti hono kamɓe FBI eɓena toon to Houston ɗum noon ko galle goto e galleji ɗi ganduɗa kanko hoore makko wiya hawnaki ko toon o wonno ɓe goni koye ƴewde nadde toon pour ƴewde so tawi kadi gueɗe goɗɗe ngala so ha hande e nder habaruji gumriɗi toon ɓe mbi wonde ko ɓe tawi wonde ko haade makko wadde ndeɗo bonande kanko hoore makko mo ene wayno anniye makko wonno ko warde famille makko fof ha laaɓa caggal muɗum kadi anniye makko wonno ko kanko hoore makko nadde e fedde wiyetende ISIS ɗum noon ko fedde wadde boniyankoɓe nde ganduɗa oɗo saaha États-Unis e kamɓe pays occidentaux so kaɓa e muɗum ndeɗon fedde kadi nde ɓe tuumi kañum hoore mum kala ko woni bonandeji baɗoji ga en Europe walla Amérique kañum woni sababu muɗum donc ɓe tawi e nder kadi oto makko hen drapeau mon ganduɗa taw ko ISIS jeeyi ɗum donc ɓene continue haaldude oɗo saaha joni yimɓe ganduɗa jokkodirnoɓe makko kanko Shamsuddin Jabbar ɗum noon pour andude kadi kon hol so tawi won goɗɗo kadi mo wonduno ko fate e wonmo jokkodiri ko fate e oɗo attentat ko wawi wonde fof FBI en e wiide muɗum ndeɗo bonande ko kanko goto tan waɗi ɗum ɓe jiyan taw hay signe goto ken hollaɓe wonde ko wonmo fewji ɗum soit e nder leydi États-Unis fof soit caggal leydi ko ɗum waɗi kanko président Joe Biden o yaltikiɗe mo haala o wi wonde ko o yamiri ministre makko toppitiɗo ko fate justice o yamiri kadi mawɗo FBI e mawɗo kadi toppitiɗo ko fate intérieur homeland sécurité mbiyata ɗum e mawɗo kadi service aji intelligence fof yo mbaɗ enquête ha ɗum
ɗum ɗo laaɓa kono o rentini Donald Trump e nder konngudi jaltuɗe e social media muɗum haalini wi wonde ko oɗo baɗɗo nde ɗo bonande ko yimɓe kadi umiɓe toon to frontiére uji donc o wi ɗum ene wayno kanko kamɓe Donald Trump ɓe mbi won ɗum ɗo ko immigré ji alors que oɗo ko ɗo jibina États-Unis ko tungnaade hande Joe Biden ko haali o jibina ko toon to Texas kanko hoore makko waɗi arme o waɗi arme États-Unis donc o servi no mbinoɗen tuggi hitande ujunnaji jeeɗiɗi ha hitande ujunnaji 15 o caggal mum woni kanko hoore makko réserve tuggi hitande ujunnaji 15 ha hitande ujunnaji 20 donc ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko président Joe Biden o wi wonde koye enquête o nen continue oɗo saha joni kono noon kam ko leeri kam ko kanko baɗɗo nde ɗo bonante ko américain ko ɗo jibina ha hande toon to États-Unis pettoje goɗɗe kadi mbaɗino toon to Las Vegas ɗum noon ko auto Tesla goto biyeteɗo Cybertruck kañum hoore mum fet e subaka ɗum noon kadi 8h subaka law toon to Las Vegas tungnade hande habaruji jaltuɗe CNN donc 8h40 subaka ene wayno ko kamɓe yimɓe pompier ji nodda pour wiya oto nana ene suuma nde ɓe ngari nde ɓe tawi wonde ko oto kesso mo Cybertruck kañum hoore mum woni fet donc nde ɓe ngari nde henna kamɓe shérif toon to Las Vegas e surtout mawɗo mabɓe biyeteɗo Kevin McHale o wi wonde ko ene wayno ko nde ɓe noti nde ɓe tawi wonde ko won ɓandu neɗɗo goto ene woni e nder oto ɗum wonde donc ɓe paadi ha yimɓe toppitiɗo ko fati autopsie ngari guitti ɓandu ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnan hande habaruji ɓe mbi oto luwa ko toon to Colorado ɗum noon ene wayno ko yetti Las Vegas ko ñande alarba hande hedde 7h30 suba ɗum noon tugnan hande kanko police ko haali donc ene wayno heure caggal nde oto nasti Las Vegas caggal muɗum yeehi ha toon to hôtel Trump gonɗo toon to Las Vegas ko ɗon ene wayno auto fit andaka noon ɓe kala noon oɗo sa joni est ce que ɓandu mum tawa hen o ko kanko cofirannoɗo auto walla ko neɗɗo goɗɗo ɗum ɗo fof woni koye enquêteur oɗo sa joni hono kanko Donald Trump kanko no waɗi réaction wi wonde ko ɗum ɗo fof ko yimɓe ganduɗa henna ko immigré ji noon ko alay saago ɗeɗo gueɗe mbawa momtede leydi he donc toon to Las Vegas ala mayɗo hen kono waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hande kadi habaruji men États-Unis tugnade kadi rapport gomiɗo toon to FBI hono kamɓe FBI ɓe mbawino nanggude neɗɗo goto ɗum noon taw won hoddiɓe mum nodduno e laabi kewɗi police oɗon neɗɗo noon o jeeya toon ko toon to Virginia nde ɓe nanguimo nde sibabude kanko hoore makko mo joguino fetel o ala permis oɗon fetel kono nde ɓe keeɓi autorisation wiccidde galle makko ɓe tawi toon kanko hoore makko mo jogui kono kene ɓuura 150 bombe taw ko bombuji mbaɗaɗi tiyoji plastique mbiyata pipe bombe donc caggal nde ɓe nangui ɗiɗon bombuji kene won 150 procureur ji nana goni haare oɗo sa joni pour wiide wonde ko kanko oɗo o fotani oppede rokkede liberté provisoire avocat makko noon nene wiya wonde ko hayi bomboji nanggaɗi ɗi foof ala hen foof kamɓe joguiɓe preuve aji wiide wonde ko ɗiɗo bomboji kanko hoore makko mo wawi fusde ɗum tawama kadi kanko hoore makko mo jogui photo ji hawno président Joe Biden ɗenon photo ji ɗe o toɓɓirta so tawi mo fella hunde ɗum noon ko mbiyata target o haali kadi gueɗe kewɗe ko fate surtout hende de Donald Trump wiya ɗiɓi fellere nde o haali hen o wi wonde ko omo duwi kam au moins felloɓeɓe so toɓi Kamala Harris yataw enen piya ɗum ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko waji o wiyete ko Brad Spafford o jeeya toon ko Virginia e ɗum noon ne wayno ko oɗo sa joni o monnato kaso hay sindo avocat ji makko goni koye ƴewde beela mo heɓa liberté provisoire donc bomboji tawaɗi e galle makko ɗi tan eɓe limi ken ɓuura 150 bombe woni hen bomboji kañum koñum koko mbaɗano e veste uji hunde nde neɗɗo wawi ɓornade pour yaaha e nokkuji fof so ɗum wara yimɓe heɓde wara hoore muɗum ɗum tugnade ha hande rapport gommiɗo toon to Virginia habruji men toon to États-Unis cektorɗen ko toon to Florida hono kanko Donald Trump en wayno mon continue hande fewntade pour ƴewde ko fate wotiɗi ɗi gañiɗi holno gonɗinirte ñande 6 lewru janvier si wonde ko kanko Donald Trump haqqille makko woni oɗo sa joni walla fayre makko woni ko so tawi ono kanko biyeteɗo Mike Johnson omo jogori wotanede pour heddade speaker ɗum no heddade gardiɗo toon to congrès o siftinde on tan kanko Mike Johnson ene wayno ko jontere ɓennude en ɗum noon ko guila alhamis o dañino hono Donald Trump ari télévision wi wonde ko ene wayno waɗimo endorsé ɗum noon ene wayno heftinimo ɗum noon ko Donald Trump ko windi e nder social media muɗum wi wonde ko hono Mike Johnson ko neɗɗo diiniyanke e kadi ko jogorɗo wadde gueɗe ɗe ganduɗa nafoji leydi ndi e kadi kanko hoore makko mo jogui support muɗum à 100% hono kanko Donald Trump no wiiɗi kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni hono kanko Mike Johnson o wawi perdude tan ko neɗɗo goto républicain ji so tawi o perdi neɗɗo goto républicain ji ɗum woni o wawa dañde wotaneje siftinde on tan ko lawol cakkitolde kanko Mike Johnson nde o joguino ɗeɗon caɗele ɗum noon koye hitande ujunnaji 2024 tan ko démocrate en ballunomo ha kanko waɗa makko o wawi continde jogade place makko
oɗo sa ene wayno démocrate en e nder konngol Hakim Jeffrey ɗum noon ko gardiɗo démocrate en toon to suudu représentant o wi wonde ko hankkadi démocrate en jogorani walludemo kanko Mike Johnson sibabude kala nde ballunomo ha ene wayno ko kanko hoore makko salima liggodade mumen oɗo sa joni so tawi o perdi hayso ko républicain goto o jogorani wonde speaker ɗum noon ko caɗele mawɗe jogori wonande hono kanko Donald Trump saabu ñande 6 lewru janvier ko ñande hen kamɓe congrès poti rendude limdi ko woteji ɗi ganduɗa gaddaɗi e hol gañiɗo woteji ɗi tugnade no foti électeur uji jaɓani ɗum donc ɗum ɗon noon firti wonde so tawi speaker ala ko caɗele mawɗe jogori wonandemo kanko Donald Trump ɗum noon ene fada hawnaki balɗe ɗo e balɗe garoje ɗe ƴeewe so tawi wonko jogori waylade ko affaire makko kanko Mike Johnson. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗon ñalawma alarba 2 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko musidɗo mon Amadou Touré haaldanoma woni en mbaal jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.